en ngari joni he ɓoggol garba guelel Coumba Yero ɗo o hoɗnano ɗum ko yermama to machina yeroji tati ha nayi ɓenni e nder aduna ɗi yeroji mbaɗi inde yermama to machina e yero biri on wonno kotora ɗum woni birinkasi yero kande kolda e yero takko ko on maayi ɗo wiyete masidi kolla e nder Guinée Bissau ɗo heɗen fuɗɗade tarihi yermama halifaɓe diine e kedduni woni ɓe no nodde koni bambaɗo nde bamba mi siftotiɗo tema mo hatimere ndelde e haarandere e haala ndelka tal ngaari juma e jamaji kañum mbiyam mi windi looti yimɓe na looti ɓe mbiyano ɗum ceerno Mamadou Wague omo jooɗi saare konko ɓoggol garba mama ɗum wona hande hoɗa wona hande pullo o wuuri ɓooyi ko maayi ɓuuri duuɓi temedere nde wonno ko mawnuɗo golle ko jaajɗo golle ko tinaɗo he golle ɗum woni dalilu fa hande yimɓe jogitani ɗum yawari laaɓi noddiɗo keeba balɗe ɓe mbiyata ɗum keeba jo balɗe e keeba mayna Diallo seɗon yewtoyi noddiɗo Adja Penda to o jibini ɓiɓɓe makko enen e picci so kanko Adja Penda so kanko Adja Penda suwaɓe omo jooɗi Franci o jibini picci so hakke ko jamma o weeli miɗo wofa noon ɗi welde aduna si neɗɗo fonni ko fotani ko ɓuri ko waɗi kam yetuma bambaɗo Sénégal ya Allah kay dungal me mi honkana mi benka la ya de bi lady Sénégal ya Allah kay dungal me ay na de lady Sénégal ya Allah kay dungal me Lady Sénégal ya Allah bay dungal me danni be Lady Sénégal ya Allah bay dungal me be jamare be Sénégal ya Allah bay dungal me la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah de gonya ko to mi Allah Sénégal ya Allah waɗi ko jiɗɗa ko bandaɗo e ko ñagoto mi Allah Sénégal no yaariyeto mankani woni deƴƴi seeɗa ha mi yeyta anani mo yiɗi o wi yoromama ñalawma ma ɗum woni ñalande ma koko ɗum firti nde o nawnani o kanko pulle yermama wambaɓe gari
ɓe jooɗi eɓe jogii e kawaaɗi karlaaɗi kaaƴaaɗi kaɗɗiɓe ɗaanaaɗi ɓe kaɗi pulla gorko o ɗaanaade omo haɓa e wonki makko mayde aris ɓe mbi hannde kay doomannoondu doomaama o ɓooyi domde wonkiiji haa ɗi timma kanko pulla yermama o haɓama kaɓe 16 ɗe kaɓe 16 kala nde o haɓa kanko dañi hen wona o kanko taƴi kutu kanko woni poorɗo mi siforiɗo ceerno yero dema e joom suudu mum kadi gaɗen e gorko ceernajo biyeteɗo Belal ɗum woni Belal to omo jooɗi kees janngo subaka ɗo finanno fof aduna salminano amen no foti wettade e makko hakke ko woni gorko timmuɗo ɗum woni Belal to yawari laaɓi nde wonno ɓagata ina moƴƴina sina jomum faɗɗo waɗɗo ɓaaro e calli jalambano tuggo e groupe o ɓanno feyatini ɗe ndonomo ɓe mbiya ɗum jekel sakel ɗe baydallahi moƴƴi he giɗo kono ko bonɗo he gaña mum mo Allah tagiri sago tiɗɗo e nder wurde mum e joguittama ɗum woni jarga bukka e moƴƴude pullo e moƴƴo Demba Baadi o ɓe mbiyano ɗum Hamidou kañum mbiyatnomi pullo mo ayna caakiɗi mo jofna janngoji joom kewɗi kuma e keddoji sa ari ñagade dimo o wima hikka ɗi tiiɗi acca mo ɗon jaha wonmo tiiɗiraka hikka saabu ko gerte beeli fof a yiyat tiiɗo kartaji yeeyi welde artike no ɓuuri welde jalo wona gotum ko neɗɗo suusi tadi bagge fof taarorde annda yewtere natti en ciforiɗo Bourama Sowna ko gorko daɓɓo juttete henango kammuji babbiragal ñama kala ñaagotoɗo ɓoyɗom limande biyeji kesiɗi wona nayeji omo jooɗi ɗo ɗo Dakar omo wondi e debbo mum mbiyeteɗo Diabou Seydi e debbo mum mbiyeteɗo Binta so yeromama waɗɗinoma pucci min Sirif Wambaɗo haɗi gadde nden tugre kolte pucci makko kala ko min e leydi noon Wambaɗo firata kolle haɓe natat nokku o yesoma ni woni wodde
wonniraaɓe gaccen hakke sago Allah sago moon joni ne min jooɗi joni e nder mum de ko min jangi bambaɗo jogiiɗo e daande hoɗi sosugo mum miɗo wondi he almudo am ɓe mbiyanmi ɗum Sidibou Bambaɗo kañum jogii e daande hoɗi mawde e batte jonni nde e sababu jonni nde e teddungal jonni nde ko hakkude wammaɓe e pulaɓe so neɗɗo follama ko anditaɓe yalti ko hoddu haali ko wona kenade hoddu wi hoɗantamo ala hoɗande koko galle Sénégal mawɗo ɗo min jooɗi jonni nde ɗum woni radio Sénégal Allah waɗi ko min jinno harno murde fona mayde fona fof ɓuuri gonde wayde ñalawma nokku fof ɗo ñalawma mbel ɗo naati no yimɓe naat toon so ñalawma mbel ɗo yalti ñamaɓe naatti yimɓe jalta miɗen gondi ɗo he bambaɗo debbo so mbiyama ɗum arɓe bande bisimilla ma yeeso ma woni bambaɗo bekki seeɗa ha mi yeyta adna ko yewtere laakara ko beccere nde wonno ɓaŋata ina moƴƴina sina joomum so min jooɗima min joguima e kawaɗi karlaɗi kaaƴaɗi kaɗɗi kam ɗanaade min kadi ɗanade yimɓe ɗo pullo finata heɗo waalata ɗo ñallata kala aduna tawata ko hen hakkillaji amen goni ñalomaji ceerno yimɓe tena ɗum ko wonnon ko waɗi heddi so mi waɗi he ɓoggi woɗɗi miɗo suutara ɗo korodomo torlaki mo ñamani barke nduguru sugumiji baraniji pullo laaɓateɗeje ɓe mbiyano ɗum Allahji Mamadou Diallo kan Diallo o jeeya ko Diallo Kounda kono ko moƴƴo Abdoulaye Diallo musidal men julɓe torode men arti oɗo waktu fof omo wonno leydi Arabe Saoudi omo wondi e giɗo mum ɓe mbiyano ɗum Samba Sow somi waɗi he ɓoggi moƴƴi mi sitori ɗo Aissata juriyanki sa nani debbo mi wima ko debbo yaago muusi o juumi wonde debbo hatta golle moƴƴe hatta inde moƴƴere o noddi suballo debbo kamɗo jontaɗo laatani ɗum min endu Allah nde fini wekko fof miɗen mbawi ɗum muyrude eɓe mbiyamo Fanta sa jalama mbiya Fatimata gayi yeesoma Adama Bambaɗo wata hawji yaltin jaaɗe maɗe fof eɗen gonɗi hande e aynaɓe leydi men remoɓe leydi men lamɓe leydi men seeɗenɓe leydi men jamireɓe leydi men hay goto mankani aduna hande ko yewtete bisimilla ma Sénégal bara
baraka imana sabugana Amerika bawani chamma bawani gando e kuladu dambagana Amerika demawano madana boyin de sabugana Amerika demaniya ali baraka imana sabugana Amerika Sidi makalli imane dewta sabugana Amerika Sidi makalli imane dewta sabugana Amerika so mi waɗi heɓɓorde fof gomin jooɗodi joni nde jonde o mo Allah tagiri ɓure mo Allah tagiri barke jiɗan ɗo ñeeƴi ko kala mbo suttani so neɗɗo fanni ko fotani ko ɓuri ko sikkan mi siwtoni ɗo giɗamo ɗum woni tijjani an ɗo woni wiyete tijjani e firnade e tidde e giɗo mum ɓoggol Demba Diadia ɗum woni ko garammi on yewtande ko woni dalilu min jegmi bambaɗo jaltinanmi mo ɓoggol golle makko o waɗi ko tiiɗi ƴettude téléphone nodda jegmi bambaɗo wiyaka heɓetake kono wona dima fo suusi ɗum wadde aduna miɗen jooɗi Kolda koli Kumba kilo e libar o noddinmi téléphone o wi kam jangi bambaɗo wimi noon o wi a hettini nodduɗoma mbiɗu ko Demba Diadia koye jefini woni neɗɗo immo Dakar ɗo miɗo hota weli gara miɗo yiɗi kawren to galle am an e sukaɓe ma fof andi hannde ko minen tato gari komin jeenayo min foti min kuɓɗi oto min gari ha min natti weli gara Aliou Niana ko gorko pullo biyeteɗo Aliou Niana finti weli gara e nder Casamance min gari ha min natti marché min lamɗi hoto woni galle Demba Diadia ndeke neɗɗo fof ɗi andi dañi hen goto wiiɗo udiɗo to ma mi uddi o ƴefti place o jeyel galle Demba ɗo garɗon min mbimo ko ɗo min gari he on garani gaari mawni andi so neɗɗo Allah waɗi moƴƴere mum wona ñengɓe tan kalta haala mum dimo so ɗi woodi ɗo ardete ko rimɓe hono ma ɓe ta jogaki hoɗum jogaki ñañeru ɗi hammani mansude ɗo ha min jotti diɗon galle min tawi mo wondi e joom suudu makko ene wiye Adama Bande Adama Diallo ɓe jaɓɓi min basi mberta o wi jangi bambaɗo ndiminama o wi a yeddani a ari mbimi ari o wi aɗa andi ko jinmi mbimi sina kalɗa mi anda o wi miɗo yiɗi mbaɗnami ɓoggol ta koye inde am woni minen foof min dartodiri ta miɗen heeɗi golle pullo o yaltimi ujunnaji sappo mbuɗo wi kam bambaɗo bisimilla moɗon o ñen min jaltini tuddire dande fof konngol fof ujunnaji sappo ha ɗum foti capanɗe jeetati wuluure ko totti rewɓe ujunnaji nogas woni temedere ɗum woni dalilu min jaltini ɓoggol hoddugol neɗɗo ko golle mum tan si neɗɗo wuuri duuɓi temedere ɓe mbiya kaari juuti balɗe so maayi ɗeeruji temedere yejete on ko poofaali heewi hoko woni juurde balɗe ko mawnude golle yeeso ma Adama saɓa hawjaade Adama Diallo ali baraka e maɗo sabu golle mon Amerika e Demba mino yewta ko mata sabu golle na Amerika Demba Diadia ali baraka e maɗo sabu golle na Amerika Demba dimi ali baraka e maɗo sabu golle
koni bambaɗo gatte hakke to bange baggi hodduto Ousmane Mouhamadou Diop min mbima non eɗen mbiya Diayo Baldé o jarama kankone e Boubacar Pelum Bantara Diallo eɗen mbiyaɓe tan ɓe jarama ɓe mbi eɓe ketto jinni bambaɗo eɓe dañani weltare e weytare nettugere ɗo min jogui joni joni ɗo nde ko e waajade woni sabu ko ɗo wi haare welani bambaɗo debbo o yimata ɗum koye bamarankore kelle mandi o ye bamade kakko mees wallahi haare welani nokku fo ɗo haare natti aduna basal ari tawi endam ari nokku fo ɗo haare natti aduna yurme wotta ɗon ɗum woni dalilu kolli ɗi ene mbaadi o yimɓe haare welani yo Allah dalli en haare rimɓe miɗo ñaagui e moon kawral saabu adna ko kawral weeli so neɗɗo kalkili wurde mum nde terɗe naɗe e hoore mum ko e walɗo ndirde ɗe goni a yaani ko nowru nan ko ar wettoɗen kono wona kañum ñamata ko yidere yiyata ɗo poɗɗa rewde ɓe jimboɗa jaara yeeso man bambaɗo koni bambaɗo ɓe jiiɗon omo yima joni joni ɗo ko lamɗo goto meeɗi wodde ko bamaranke ɓe mbiyanno ɗum duga kore ko neɗɗo wonno jambar fof sa yiide e mum ko e juuɗe mum janggata kanko duga kore waɗi zamanu juɗɗo hakkude makko e ɓurdanneɓe e safalɓe kawral ala waɗi hen noon ñawgu goto joom suudu makko inni heɓli comci o wi o wuppoyi foto o wuppoyi comci makko ɗum tawi ko e cangol safalɓe ko woni Sirifou Bambaɗo o woni ministre suudu kolli amin kanko jogui e dande hoddu mawndu ɓe garani ɓe ɗum ko ɓiɓɓam Jalima Kane e Issa Bambaɗo e Jarga Bambaɗo e Souleymane Bambaɗo e Fadinata Mbala nde wonno wuppoye comko safalɓe ɓe jiimo tan kettinimo wonde ko debbo duga kore woni ɓe ngari e makko noon
haa ɓe jettii ɓe calmondiri e debbo o ɓe mbimo aɗa anndi ko addi min debbo o wi ɓe mi annda ko addi on ɓe mbi ko yewtere min jiɗi yo en jewtu sa heɗen faamodiri so a jaɓii ɗum min dokkete jawdi barki so a hunnata aduna ma haa ɓiɓɓe ma haa tamiraaɓe ma o yiɓe bisimilla mon o wiɓe komin faala minen jiɗi mballa minen ɓe joom galle ma o ta minen mbawi hendade o ara ɗo ɗo cangol safalɓe ɗo taw o ardade e kaɓorɗe aɗa wawi ɗum wadde debbo o wiɓe wallahi mbiɗa wawi ɗum wadde ɓe mbi so a walli min ha mo ardi ɗo koyɗe makko o ardani e kaɓorɗe kiisoɗa jawdi hoɗum jiɗɗa komin dokkatama aduna debbo o wi miɗa wawi on ɗum walli kono ko saɗi ko kalɗon ko saɗi joom galle am hendade ɗum waɗa ɗum no yiɗi ni ndaw ko tiiɗi aduna ɗum no tat aduna wurde bona mayde bona foka ɓuuri bonde wayde ñalawma nokku foɗo ñalawma ngal ɗo naati aduna yimɓe natton yesuma bamba koni bamba ɗo wallahi ñalahi hekka jamu bandam tallawde mawlata fulgani medina bandam tallama jawlata nder noon kanko debbo o wuppi coñce makko ha o gayni o wi safalɓe ɓe miɗo yiɗi wadde galle ko mbiɗen ko ma on jiru ɗum guite hande mi anda tan so on mbawa wadde ko faami safalɓe ɓe mbima so joom galle ma yaɓɓiɗo tettere mum ma min mbat ko min jiɗi o wiɗo on kerli o ƴetti coñci makko o hooti nder galle nde o yetti galle joom galle makko o jippini coñci ɗi o ƴetti juuɗe makko o fawi e hoore o luuti o waɗi hen gojji keɗɗi joom galle ari lamdiɓe foko o woyata o haalani lamdiɓe huno fiina o haalani lamdiɓe foko mettimo o haalani o ƴetti noon wambaɓe ɓe ngari hanki so dimo tikki ɗi hammani ko wambaɓe garta ƴetta kollini en ɓe koɗa e tina foko dimo o tikki
ñalawma ñalluɗo hannde ɓe mbi ndimankaago ala hannde ndimankaago ɓuri heewde hen nde wambaɓe ngari ha naati ɓe ƴetti kolli maɓɓe ɓe koɗi kolli ɗi ha juuti ɓe lamdi debbo o bajjima ɗi hoɗum saabi ɗum debbo o wiɓe ko ngaram mi hurtade e joom galle am yeɗo adduno tegge am kanŋe e baalali kanŋe e jaɓe kanŋe ɗum ɗo fof mi woppi ɗum to guppaynomi comci am to ɗum woni dalilu bojji am ɗi mi anda wurde am ha mayde ara somi heftata no ɗin keeji ɗum woni dalilu ɓe jahi ɓe kalani noon lamɗo o joom galle makko on wi wambaɓe ko ɗum tan o wi ɗum tan lamɗo inni toon kosgal mum ari ha o tawi joom suudu makko no jooɗi o yimɓe bagage aduna tan tawide tan ko bagage aduna ɗum jarani bojji hono ko mbaɗɗa ko hande aduna keeji ko mbiyata ko ene majjirima ñalowma gooto noɗo wawi yiilade ɗum hono muɗum ha fota tati ɓoggi hodduɗi miɗo siwtata ɗo limo am gooto jamar e nder Jolof ɓe goni ɗum ko yimɓe am hewɓe Aliou Babakure omo jooɗi ɓulal Alaji Mouhamed Gouro o on ɗi jooɗi to wiyete Weedu Pana Alhaji Ngala Amadou Denjeeɗi haɗi garini Alaji Mbut on jooɗi ko Carñe sa ari ñaagade pulle ma o noddima to caggal defel ɓurduma ko o wiyema soppine en so soppinima wota won ɗimmire so mbaɗi soppinani ɗiɗi wonko mo haalta hen o wiyatama ko ɗum ɗo de tawɗa ɗum tawɗa ñaagude nde welani no ñaagude foti tidde ñaɗum so fof garɗa ñaagade jambar on jamar suuɗima welani mi suutoyi pulla am mbiyeteɗo Bakary Keɗɗo Balde o wonno ko pacana pulla gorko dufoɗo korekiraɗe bandumen jaam ñalla waala so hewɓe mbiyama pulla dufoɗo korekiraɗe ɓe cikkan ko ƴettude marsuji ene fusa deserɗi wona sa ɓuuri wedde hiƴiraɗe ma hirande on yejita ko ɗum defante aduna saabu kala mi accana rokkete ko baali sa mi wotere Adama Bambaɗo wallahi bisimilla ma ne ɗottugere wi Fuladu ɓamti hoore mum Allah jarama Sénégal ɓamti hoore mum Allah jarama hoko ɗum firta ɗum firti golle fof hande ɗe jiiɗɗa he aduna hakkude Sénégal e Guinée Bissau e Gambie e Mali
toon bambaɗo taggi waɗɗuɗi noddiɗo ceerno yero beene wondi e joom suudu mum teno wiye siraso kala ko taga ko wonde ceernagal ɓuuri tidde aduna saabu ceernaji ɗi wawi marde ko kala mara ñawlotoɓe ɓe joɓata mara naafiguiɗe mara haɓeteɓe noddiɗo ceerno Moustapha Bobo Balde laataniɗo min endu Allah nde sino weeti kala miɗen mbawi ɗum moynude ko heɓata ɗum de koni bambaɗo sa yimirani seesa hande radio Sénégal mbalten jawdi hettama de suusal hettama de gandal hettama de ko ndettugere wiyete yurnede koni bambaɗo anan no siri ko bambaɗo watta dande hoddu mawɗi wallahi min gowi hodde tuggere nde on jamanu ka min en joɗani jambar min en gokka kolke nayi heddi ko ƴettude paɗe mum laawi e kolke mum nde tuggere min batte hen ko paɗe min ɓe kalata ko heko comci ɗi kalata ko eɗen kaddi jommaji he ñallumaji mum ɗi jaheten Fouta Tooro kala ko jambar wonno ta jotoɗen galle mum miɗo werto hen kammi saabu ko welata bambaɗo sa ari hoɗade dimuma mbo wimami accitanima taw ɗum noon welata cokaɗo kaso haɗaltaka taw cokaɗo kaso yiɗagol konngol ko duwañ waɗa alatede foof hakkille o iwani e kumpa sawdu min ɓoggol moccanam aduna mi sutoriɗo alsayni bondu Balde bambaɗo debbo mo nanɗon yima joni joni o kañum woni koto mum ladde anda ɓiɗɗo moƴƴo kono ɓiɗɗo moƴƴo no andi hoore mum weeti heure fof mo jaggumi hoddu am miɗo siwtora wimɓe ɗo tan woni guesa jenggi bambaɗo ɗo wilata kam aduna ɗo woni tere ɗam a ɓurani kam mi ɓurani no woppu ha golle ƴeewe miɗo welti e gueɗel gotel e ñalluma ñalluɗo hande o suka pullo kala mo jiiɗa ko kumi ɗiɗi dawi e nder aduna kumol barke e kumol ɓural mo jiiɗa fof ɗi humi kumiɗa hay goto mankani to tan ɗi wela janggi bambaɗo aduna wallahi
woni bambaɗo wallahi min mi yahi funnage Sénégal ngala hono muɗum yaware laaɓi wallaro pincacundi jamma umma ala hono muɗum mi ƴetti e konnguɗi miɗo haala min janggi bambaɗo heeɓe mbiya ko miɗo manti ɓe nanɗo miɗen nodda ɗo ɓe joni ɓe goto fof ko inde mum ko golle waɗi dalil aduna way kono cinéma kala ko gollaka Allah filmi ɓoggi goɗɗi ɗi noddi ɗo Abdoulaye Fall omo jooɗi ɗo takko jungo ñaamo am wallahi ɓe hanki ɓe sa yi eɓe nodda Samba Gueladio yero mama Bakary Diang ñon ko mari en ko hono noɓe gurduno ni ko noon wurduɗon aduna jambar gorko dimo ene wuuri no jogui galle mum hakkude mum e ɓesgu ɗum te ko jibini ko e ɓiɓɓe ni tan ɓe gurdunno sa yi ha hande inde ɓe majjande golle woɓɓe mbima min mi yiiɗa mantede mi yiiɗa inde neɗɗo fof mo ala golle ala inde inde rokketake neɗɗo mere il faut que ɓoggi kesi ɗanniɓe gare ñankode Sénégal ngala hono muɗum Jërëngeen jëf somi waɗi he ɓoggi hedde mi sifori ɗo jatigiɓe am leyɗe tubakoɓe waɗeɓe Demba Sare Diallo e handen kande ɓe jeeya ko pacana kadi nodden Isra Sammadia yimɓe timmude mi sifori Mamadou Yero Seydi on ɓe jooɗi Paris noddi hen debbo Cuballo karɗo jontaɗo ɓe mbiyano ɗum Fatimata Gaye ene wondi e giɗo mum moƴƴeɗo ɗum ɗon ɗi wiye Aissata si tawane kamɓe fof worɓe mabɓe eɓe jooɗi Paris jenggi bambaɗo heeɓi jatigiɓe Paris hikka deson konngol fof ko gujjo haalanima wota heeb